Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bandiraɓe diine e gande kese, on calminama e kuuɓal yo jaam Allah kisal on e dendagal wondiɓe on gonirɗon fof. Yo ceerno Oumar Diarel Sow a salminama weltanama, calmini dendagal piindi jamnaɓe fof, secrétaire général Maymouna Ka on beltanama no feewi. Eyyi tigui namdal maɗa wonde kuɓɓam nangue ɗam kam holto ɗam ummoto, saabu nangue noon tan huɓɓa énergie mum tan, sembe ne huɓɓa kadi no sara e aduna he foof. Dendagal systéme solaire o nangue gue hendum no yetto toon, hendu gabbe nangue ɗe ne yetto hen. Ne waɗi conséquence mawɗo sanne no fewi ne kayne, saabu gabbe muɗum won ɗange ɗe mbawata ko wurade sababude nangue waɗi noon. Eyyi mercure no wuula ha 450 degré, e Vénus no wuula ha hono ɗum ɗon kañumne. E firti ko gurdam ni no gandirɗe gurdam wawa toon wonde, ko waɗi noon ko nangue waɗi noon. Sa yeehi dow lewru to wawa toon wurde, wan noon gabbe ultraviolet lumiére muɗum no ɓuuri dendagal ko yawanno, ko anda hay lumiére, vitesse lumiére no ɓuuri ɗum ɗon yawde ne rewa e ɗon kala seconde milliard uji ne juppo hen. Ko waɗi wonki wawa wurde hen so wona gadda ko gurduɗa, woni henduma pofɗa walla e comcima ɗi ɓornuɗa wata rewde maɗa. Yo donc ngeɗo nangue kangue jogui gurdam kala dendagal ko woni l'univers he fof no fotiri. Yo kangue nangui ɗum, kangue captire ɗum, kañum kangue yirloto. E ngeɗo nangue noon hoko nge woni, kangue kongue gigantex woni, gandanɗa hoorema ko réacteur nucléaire mawɗo joguiɗo date mum no leeli ina daɗi wiyore e innama ade. Yo kono abbo e duuɓi milliard uji e nangue no wuuri, mangue wuuri kadi duuɓi milliard uji garoji. Kono noon kala ko jogui to fuɗɗi jogoto to haaɗi, e nangue ne jogui to nge fuɗɗi mangue jogoto nge haaɗi. Yo donc oɗo réacteur nucléaire mbiɗa kuɓɓam ɗam ko réacteur nucléaire kuɓɓuɗo ha paari. Ɗum noon date muɗum hono sa waɗi avion mum gasoil sono diwa walla auto sono doga ma gasa tan nde gasa. Yo gasgol ngol noon nder ñalawma oto wawi ñallude dogde, nangue noon wawi dogde hen duuɓi milliard uji goɗɗi sappo, e walla o fuɗɗi o milliard uji sappo ma o dog sappo goɗɗi. Exemple tan gonɗen rokkude, firti ko oto o ne dogata ñalawma ko ça représente peut être 10 milliards d'années. Ngeɗo nangue ne mangue huɓɓu milliard uji e sappo kadi, walla milliard uji 4 garoji ɗo koɓe huɓɓoɓe. E réacteur oɗo nucléaire sa yiɗi andude fission muɗum, fission nucléaire o nguleyki muɗum ko 15 millions de degré, 15 millions de degré woni nder centre nangue to, hakkude nangue to. Yo ko hydrogène watte transformé hélium wonta gandanɗa hoorema jeygue waɗo e libéré énergie, woni waɗa libéré énergie dendagal kala ko wuuri dow aduna e waɗa ɗum sarwude. Jeygue gue ko gue waɗata libéré ko wona tan kadi tooke, wona tooke tan woni hen, ina sarwa kadi aduna ngo, ina sarwa dendagal ko woodi e ko wuuri. Couleur aji ɓalli men ɗiɗo ko nangue waɗi ɗum définir, ha oɗo woni balejo, o woni boɗejo, oɗo woni cooyo, oɗo woni oolo walla ko nandi hen. Leɗɗe ɗe couleur aji majje ɗiɗo bramliti e danwa, ɗiɗo ɓawla, ɗiɗo mbulɗo, ɗiɗo verɗe, ha ko ñebbiɗo, ɗiɗo mbayani dendagal couleur aji jiyeten dow nder weeyo ɗi e dow leydi ndi e enen yimɓeɓe kulle ɗe ko nangue gue waɗata définir couleur aji meɗen enen. Yo donc firti ko nangue gue ɗo ko ɗum woni nafoore magge, kadi énergie magge ko huɓɓo ko nucléaire tan gonɗo e huɓɓude. Nucléaire kuɓɓomo gandanɗa hoorema ko hydrogène, gandanɗa wontata hélium waɗa libéré e nder espace he foof 15 millions de degré nguleyki, e won partie ji magge wayno centre to. Yo donc firti ko konge réacteur nucléaire woni ɗo. Réacteur nucléaire joni ɗo e aduna hen ɗon wawi ɗum fewnide ha nanda e nangue he, e wona ɗo e huɓɓude duuɓi temedde, e tawa haydara ala ko bonnani jomumen, tawa watta libéré kañum haydara ko boni. Kono noon conséquence muɗum ko waɗ ɗum continuer ha wasa fusde weeɓani. Won leyɗele jogui nucléaire, central nucléaire goto na huɓɓude leydi fof no wurno, tawa on joɓata hay goto heɓata courant, tawa ala foto markata. Yo central nucléaire no wawi ɗum wadde. Yo donc firti ko ɗum waɗi leyɗele ɗe ɓurɗo jogade nucléaire ko ɓuuri hewde industrie mum ɓuuri moƴƴude, ɓuuri ngaalu muɗum ɓuuri wawde hewde moƴƴude. Yo tawi jomum yaari hen kay yo moƴƴere, ko tawi yo yimɓe liggoro nafta ɗumen, tawi wona nucléaire tan yaari fewnude. Donc ko nangue ko réacteur nucléaire woni ɗo. E oɗo réacteur nucléaire woni ke huɓɓude, omo jogui date, omo jogui duuɓi gandanɗa hoorema ma aroy sahaji so yi ha huɓɓi ha o natti dañde ko huɓɓi ha gantine réacteur o ɗum ɗo gasi ha gantine, e hydrogène o gasi, hélium o wawata ha gantine wawde liberté, jiiyangue feefa, gue fetta, gue mawna, gue ɓeydo mawnude ha yettoto wayno manque petta walla ballon petta, e pompaɗo ha ɓurti ni gue fetta. So gue fetti kala ko wonno séraji mum, wonno séraji magge fof gue nawara ɗum, wono dargue darima on banggue. Yo hon ɗum ɗo waɗa partout e l'univers, woni l'univers o e nokkuji goɗɗuɗi duuɓi ujunnaji e duuɓi million ngaji gandanɗa hoorema e année lumière
ina yiya nangueji goɗɗi nan toon ɓurgue nangue men gueɗo mawnude nucléaire mumen ne gasi e woni fetta so fetti dendagal ɗan hectare no ɗum fo yaada mo ha laaɓa e darga daro toon ha laaɓa yo kanguen ɗum ɗo koko heɓata en koko arata e meɗen ma aro e ñalawmaji gueɗo nangue nge huɓɓa nge nattadaji ko huɓɓi nucléaire maggue nge fetta so nge fetti kala ko wonno e diwan maggue aduna men ngo e adunuji tarigue fo nge yaada mo nge nawra ɗum ha laaɓa yo donc ɗum ɗon woni gandanɗa hoorema gueɗe gurdam nangue yo salmina weltanama